fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takkusan yoni to waali to barkewi to magama to kaƴela zacharia to wompu to jareɓe to taktaki to wuliége to ñomela to melga ko on takkusan juula ha to galle ceerno amadou dafa to mbouta ko on takkusan kadi juula ha to galle makko e nder samiyat nokkete ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo gendi Mauritanie o ardima cérémonie aljuma hanki o ko fate bawgol tufere arwanide projet taw koko fate extension transport urbain woni ya garta werlaji e nder naksata lamrugo leydi ndi to leydi Sénégal Macky Sall hoorejo gendi Sénégal o fiilama ñalawma hanki o fiilama lefol waɗede grand lamtoro ɗum waɗi ko aljuma hanki o to palais présidentiel to leydi Mali fama woni forces armées malienne ɓe kolliri tigui ɓe diwti janguji ɗiɗi seɓɓitiɓe e nder falde Tombouctou taw ko yinnoɓe tettude camp uji taw yinnoɓe tettude camp uji MINUSMA ɗaldiɓe e oɗo saaha to leydi Burkina Faso tuggi le janvier woni ko hitande nde daari faade oɗo saaha joni fodde temedde joyyi capanɗe jeeɗiɗi o neɗɗo ɓe rafi denga yoɓi pittali men e nder leydi he kedde Afrique ma en ketto Alassane Oumar Mbodja kabaruji men jolam jaɓeri ma en jaato guerre hakkude Israël e Gaza nden ha to leydi Syrie to leydi Iran cakkitorɗen to dowlaci tedduɗe Amérique bisimilla mone ketki hotodirte joni joni piren facciren aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Djiby Sy wi ko firtata aadi hakkude mo yettiyankoɓe jande weltare ɓeɓe fulɓe andu diine ma ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadindo ɓalwal e danwal kala ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wone cafrowo rafiji kewɗi ɗi jiida cirol ceerno Djiby Sy Allah ne luɓi ɗum gandal e mbawka wawde yittude mborosaji kewɗi coomiɗe nder reedu neɗɗo ɗi neɗɗo fonno opirede o yaltinaɗi ha laaɓa ha jiira guite maɗa tawa reedu ma sekaka ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto sa ƴetti ɗum sappo e tati rafini yalta ma ha laaɓa fannu goɗɗo so tawi a ƴetti ɗum sappo e jeenayi rafini yalta ma ha laaɓa fannu tataɓo waddete koye gawri samme walla gawri suuna so tawi a waɗi no wiruma ni rafiji kewɗi ma jaltema ha laaɓa ceerno Djiby Sy ne yaare rewɓe ronkuɓe sowade rewɓe dartoraɓe rewɓe wonduɓe ellaji musɗi e rewɓe sattoraɓe dewle kala ceerno Djiby Sy ne safra wonduɓe kista fibrome dogam sitta ceerno Djiby Sy ne safra dendagal rafiji gorago kala e on fannu kadi omo jogui leɗɗe muuɗa hirda muɗa hirna ƴetta ɗum joni joni yittuɗa hoorema hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihara ko indema inde nene ma dokkatamo o haala ko wone ma ha cikka ko nder ɓerde ma o hoɗi ceerno Djiby Sy ne wiya dendagal yimɓe waɗnede listihara wonɓe nder leydi Mauritanie ko ujunere uguya so tawi ko leɗɗe Sénégal e dendagal leyɗe ñamoje franc CFA listihar ko temedde 4 franc CFA waɗirte e on fannu kadi ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilde mum omo jogui numéro Wave ko on kadi woni numéro Orange Money ko on kadi woni numéro makko mo noddirte nder leydi Sénégal o numéro ko 00 221 78 128 35 98 so tawi noon ko yiɗɓe yewtide makko to banggue WhatsApp ceerno Djiby Sy hutorto ko numéro mum leydi Mauritanie mbatta ko 00 222 47 22 80 84
ceerno Djiby Sy andino dendagal kileneɓe mum tawateɓe nder leydi Mauritanie base makko tawateɗo Nouakchott no golla no hannirta ni ene tawi ɗon miñi ko biteɗo ceerno Alassane Sy. ceerno Alassane Sy numéro mum ko 32 62 04 99. ceerno Djiby Sy ne andino dendagal tawateɓe lappol polol dande maayo ɓe Mauritanie Sénégal ha e jeerinkoɓe kala e oɗo saaha joni omo tawe nder leydi Sénégal to Agnam Siwol. to Agnam Siwol galɗe ceerno Djiby Sy ne tawe tike takko dande ma takko dande goudron dendagal otoji paali ha ummidi Wuro Sogi ne payi Dakar e ummidi Dakar ne payi Fouta foof ko damar galle makko rewata galle makko waɗɗani direction weevo mawɗo mo Agnam. ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum omo waɗi leɗɗe kese pullo e on fannu kadi ne waɗi leɗɗe ko ittoje seero e ñonkoto tawateɗe nder rewido neɗɗo ha laaɓa. omo jogui leɗɗe kadi a jubbat hen seeɗa mbaɗa e ataye so tawi a yari ko leɗɗe kewɗe fayida no fewi ɓeydoje goragu moƴƴude kadi e ndewagu. ceerno Djiby Sy kollaɓɗo reedu malaɗo wune mbadden dando faade makko. an jambitowo oɗo henna ñaw jaaɗo ɓandu koyɗe musoje koppi musoji moƴƴijam dogata e ɗaɗi mum AVC cardiaque tension diabète walla ni an donkuɗo foccade puƴiɗo donkuɗo jokkoyde enɗam ni juma ni jama e nokkuji goɗɗi kala jokkodire gurel te joni mbiya alhamdulillah. gurel te ko haako moƴƴo iwru ko en tokkoridi nooro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma ɓen jokkodirɓe e gollorgal gurel te kamɓe kala ɓe kolliti ɓe jiitimen koye mabɓe ɗo ɓe jambitanno yo gay ñabbuji cuuɗatoɗe nder ɓalli hay so tawi woni ɗi jangtanoka e ko gurel te safrata ɓe mbi'i alhamdulillah. gurel te ala rewam ala effet a ittaɗen ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam nguldam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa sa yiiɗi hebde hen hoolare lamde no fewi jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelte.com janggana hoore maɗa joni kala ko gurel te safrata kala. sa yiiɗi jokkodirde e tongoɗe gurel te so tawi gonɗa koto Pikine jokkodirta koye biyeteɗo Samba Touré mbatta ko 77 814 95 15 walla so tawi koto marché aslem gonɗa jokkodirta koye Oumar Gueye 77 640 37 88 so tawi noon gonɗa koto Guijilon walla Agnam jokkodirta koye Mame Diayel Sy mbatta ko 77 979 76 38 so tawi gonɗa koto Kanel e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Aissata Abdoulaye Dioba mbatta ko 77 169 31 65 so tawi gonɗa koto Raneru Ferlo e ko taari ɗum kala jokkodirta koye ceerno Abou Diallo mbatta ko 77 544 00 34 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te ari e men addani men tan ko jamma kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam hiire moon musidɓe tedduɓe eɗen goni e hoyre-biir nogas e joyi lewru jolal hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati asetta sappo e goho jumadul awol hitande ujunere temedde nayyi capanɗe nayyi e joyi habaruji moon e ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nate ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abouba habaruji men e ɗemgal pulaar no mbiruɗen gaydini habaruji men koto leydi Mauritanie
fuɗorɗen Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo ngendi Mauritanie o waɗi inauguré aljuma hanki o projet taw ko molanteɗo Allah tawi ko pawgol tuufere arwanide ko fati kay e extension mobilité yani ya garta otoji e nder Nouakchott tawi ko projet horizon 2026 ine tawe hen noon siège société de transport public mo Nouakchott woni siège société biteɗo STPN ine tawe hen kadi inauguration fodde 35 kilométre laabi urbaine e nder Nouakchott nderu golle ɗe kala noon ene qime ha million ngaji 5 e feccere ha milliard uji 5 e feccere woni 5,5 milliard taw ko haalisa ogoya e limore hinne nde fof noon ko état leydi Mauritanie kañuma yaltinta ɗeɗon koppereje ko fati kayya e oɗon projet o kadi eɗon golle kadi ene jeeya tigui koye golle ko fate manditare hitande wattore duuɓi 60 ko gendi Mauritanie heeɓi indépendance mum woni ene jeytari mum so tawi ko projet extension transport e nder Nouakchott ine waɗi ko axe uji kewɗi no fewi e nder ɗin axe uji noon axe gadano o ene qime ha 1 kilométre e dow lawol taw ko lawol Nouakchott faade Rosso ɗum fuɗɗi noon ɗum fuɗɗoto ko échangeur mo Bamako woni carrefour mo Bamakoro ha yetto carrefour walla mbiyen ha yetto rond point Madrid so tawi ko axe deuxiéme o noon woni tigui rogere ɗiɗi wende noon ko ɗin ko kilométre uji 10 on kiloji 10 on tawi kadi tawen e dow route de l'espoir o fuɗɗoto noon koto ari bis mo tujinin ha yetto polyclinique tawi ene rewa to carrefour Madrid so tawi ko axe 3 o noon on e qime ha 16 kilométre hen kilométre uji jeegom noon jokkodirta ko carrefour jokkodirta hen kilométre uji jeegom jokkodirta ko carrefour Madrid fayi carrefour Saba tawi omo wirto carrefour commissariat à la sécurité routière e carrefour BMD e dow avenue Jamal Abdallah Nasser 11 kilométre keddiɗi noon ko jokkodirta ko carrefour Saba faade université mo Nouakchott tawi rewata ko carrefour de Nouadhibou en tigui e nder avenue mo mbiyata El Ours e dow lawol Cheikh Zayed so tawi ko 4e axe woni axe nayaɓo o noon on juutede mum ko kilométre uji jeetati juuɗe kilométre uji jeetati gon noon jokkodirta ko Ain Talha faade carrefour BMD ene fewi BMD e lawol kay tawa kay ene takko ene rewata koto Lixar ha joni kabruji men e ɗemngal pulaar to leydi Mauritanie ha joni bureau halfinaɓe ko fate halfinade gueɗe kay tawa ko tettaɗe e juuɗe ɓen tawa ko woni de bien saisi kollori tigui wonde ɓe kepti ɓe duppi ñande alkamisa ɓennuɗo tonuji ɗiɗi e feccere tonuji ɗiɗi piccal tati woni 2,3 tonnes tawa ko drogue mo hinde cocaïne ɓe duppi ɗum noon ko yiya dow lawol ummade Nouakchott faade ak juge ɓe kolliri noon ko oɗo quantité hono oɗo quantité hewde noon e drogue moɓe duppi ɓe meeɗa hebde ɗum e nder leydi he ɓe kolliri kadi tuggi 2023 walla mbiyen tuggi ko hitande 2023 nde daari fayi oɗo saaha joni ɓe kolliri fodde tonuji 4 cocaïne ko ɗum woni ko duppa ɓe duppi kadi fodde ujunnaji 2 canette tawa ko sangara fodde kadi 4 ujunere tawa ko poɗɗe ɗaynoje ɗum woni koɓe kepti koɓe duppi tuggi ko hitande nde daari faade oɗo saaha joni ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen ñamde ko remno kañum ɓuuri webde kayam e wadde ko haalno Ghalii Diallo député Ghalii Diallo ko député à l'Assemblée nationale mo leydi Mauritanie o waɗi tigui ko haalno kay e nder Rouma Jariba o holliri noon o fecciri salaire makko woni jobdi makko o fecci ɗum e hakkude walla mbiyen o itti hen fodde 5 ujunere tawa ko ugoya ɗum noon o rokki ɗum tigui o waɗi ko ballal makko walla ballal faade kay e ndeɗo fedde rendinɓe ɓen woni les veuves et les orphelins woni tigui ɓen ɓe worɓe mumen mbara walla sukaɓe ɓe jinnaɓe mumen mbarno e saaha kay tigui e saahaji ɓen taw ko dadinoɓe mbarno nder leydi Mauritanie e saaha mawnide fedde l'indépendance leydi ndi o holliri noon kanko Ghalii Diallo noon holliri so tawi kay omo lutti heddade e nder suudu sarriyeji omo lutti kay wakkade le fola député
nde o serata kay o dartinta darde makko e kala saha kay haɓade kay e ɗoftude kay haɓade e toñeteɓe wallude ɗoftude haɓade kay toñangue tigi yo darto ha laaɓa yo dokko e nder leydi he e ɗoftude kadi ɓen dofolɓe ɓuuraɓe doole e nder leydi he ha joni noon o erima kanko Ghalii Diallo noon député Ghalii Diallo e erima dendagal Mauritanie naɓe kala nden tata gona neɗɗo goto tamodira ɓe celo tigui laamu ngu feccudeɓe ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen ñande alkamisa ɓennuɗo o soko diño manggo no fewi woni sitting waɗi yesso bureau taw ko bureau état civil woni bureau binditagol tawateɗo to sebha e nder Nouakchott yimɓe hewɓe noon notitima tigui e ngal ɗon moɓodiral e nder moɓodiral he noon ɓe erima laamu ngu nden hoybitanta kay ɓen yimɓe aroɓe winditade kala saaha ɓe kolliri caɗele kewɗene tawe hen e taw ko ɓen aroɓe yiddide winditade hebde kayitaji ɓe mbaɗi enon kadi faade laamu ngu nde yurnitto kay oɗo délai mo rokki wonde kay ñande capantati goho lewru décembre darton ndu koko dartinta kay ko fate bindirgol ha laaɓa ɓen yerima laamu ngu noon nde yurnitto tigui on data wawa ɓeydede saabu kay yimɓe hewɓe ha oɗo saaha joni cuwa tigui hebde kayitaji mumen moɓodiral ngal noon ɓe dokkodirno aadi ko sanga 10h30 ñande alkamisa nde kono subaka law ko adi on waktu tawaɓe tawi police ji kewɗi no fewi gari tigui ene kurti legal ngal kala ha tenti noon e oɗon état civil hallirani noon haɗani noon kamɓe ɓe mbaɗi ɗon moɓodiral mabɓe moɓodiral ngal kadi waɗi e dow jama yiyama toon noon ko wayno député Balla Touré e ko wayno kadi oɗo mennoɗo wonde député hono Coumba Dadda Kane ɓeɗo kala jiyama toon moɓodiral ngal noon fuɗɗima e dow jama ngal gasi kadi e dow jaam hay goto gañaki hen haydara helaka hay goto fiyaka kadi hay goto naggaka hen ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen jen ha to waali jaam tan jaɓɓugal paydingal no fewi waɗanama taw waɗana ɗum ko fondation ceerno Wallel Ndiaye ceerno Wallel Ndiaye noon e gardugol ceerno Abou Ndiaye ɗum wonno ko ñande alkamisa nogase tati lewru jolal gonɗe ndu jaɓɓugal paydingal waɗama toon ngal ɗon jaɓɓugal noon e ɗeɗon golle e oɗo délégation kala ene tengtini tan wonde ma yonani kerol caggal dande maayo Sénégal c'était fondation ceerno Wallel Ndiaye e gardagol Ghalii Abuu Ndiaye hetti ga e rewo maayo ngo woni Mauritanie ngol lappol yillima waali jentan e o alkamisa nogase tati lewru ndu ngam ɗin golleji Ghalii Wallel Ndiaye waktuji 17 pawɗi hojomaji nogas ko nden laaɗe garɗe taccinde on sete duñi e tufde barkewi to oya bangue haɗa soyno jamanu kiyengu sanne tawi ko teriɓe caggal nde laaɗe ɗe mbaɗi hojomaji e maayo ngo ɗi joofi e tufde waali ko dillere sekde aada teska ngam weltare ɗon werlaji jokkodiri ina taƴe buuli waali ha yetta e mairie wuro ngo ɓesguji ɗi jaɓɓima wondude e weltare mawde oɗo ñalawma ko ñalawma momin jejjitta e nder gurdam e création quand même ne Allah waɗi min ɗo e ngoɗo wuro waali par ce que événement momin jejjita momin markata e ñalɗi mawɗi ɗi nokku o dañi waali e diwan muɗum e guure amen cawdiɗɗe e commune o foof jaɓɓiɗo hannde ko koɗo tedduɗo fondation ceerno Ghalii Wallel Ndiaye Madine Gounass représenté par le ménager général directeur de projet Abou Ndiaye ene arde sete muɗum une délégation mo ganduɗa de haute nature par ce que ko considération mawɗo tuggi Madine Gounass ha waali jantan pour arde salminde min waali e commune mum min mbawi tan ko yettir ɗum Allah waali ko leegal e Madina par rapport e gurdam hakkude amen e mabɓe e ceerno par rapport e gurdam amen e diine amen e foof min tuugi koye Madina Gounass ndeka noon Madina so Abdoulaye wawi wadde oɗo fondation umaro Madina Gounass e conduite Abou Ndiaye minen waalinkoɓe way jiirata Abou Ndiaye e Ghalii Wallel kono min jiirata ceerno o Alhaji Mamadou Saydou eno min jiirata ceerno Amadou Tidiane Ba ndeka noon minen hande are amen ko ceerno amen are amen ko yimɓeɓe min teddini ɓe ceerno teddini e nden jonde Ghalii Abuu Ndiaye holliti ari ko yettinde konngol Ghalii Wallel Ndiaye e wuro ngo kamɓe balle mum jaɓɓaɗo ko ceerno Elhadji Amadou Tidiane Ba kalifa tedduɗo jaɓɓaɗo ko kaw Elhadji Abdoulahi Wallel Ndiaye sibabude darde makko e leñol ngol tinnare makko e ballal makko e leñol ngol no monsieur le maire wirini ko kanko woni momin notani ɗo tawi kadi amin gari ɗo e nelal makko
e wondude kadi e weltare mawde ko e ɗaɓɓande monsieur le maire sibabunde yiɗande nokku o jaam yiɗande nokku o teddungal yiɗande nokku o ɓeydare e banggueji ɗi kala o daɗɗi projet ji makko noon ngam wallude commune Waali walla e dendagal ɗo bandiraɓe Fuutankoɓe tawete e nder nokkuji ɗi saabu en jiiɗo kanko maire mo Waali Jantan commune aji goɗɗi maire ji mumen gaari ɗo jiida e guure certude wadde firtiɗo ko Fuutanko foof ndendiɗo hande oɗo kikiɗe hande e jaɓɓade Kawalla Abdoulahi Walla Ndiaye kanko waɗi nde ɗo yamirore yomi arɗo hande e inde makko mi ara mi hollita kanko monsieur le maire ko ɗaɓɓitirnomo ko omo jogui anniya so hawri e welede jomiraɗo gollandemo ɗum taw kadi koye ɓernde lamde ceerno ene jeeya hen wallude commune o ha sertay ɗom ka woni darnin ɗo forage uji limtinɗi e nokku o jamaji ɗi ganduɗa ene poti fewnede ɗo e nder wuuro Waali Jantan ine hen centre de santé mo ganduɗa ko centre de santé mawɗo mo maire o waɗi projet mum yeehi ha fuɗɗa kono ronki jofde nde Abdoulaye Walla Ndiaye walla tama beele on noon projet ina joofa o wi yomin gar min pawa hen guite amen min nana ko kalton min keɗo ɓesguji ɗi min ganda wonde eɓe jiiɗi ko ɗaɓɓuɗon ko e on saaha so tawi min duttima so tawi projet o waɗama gasi garen golle ɗe golle ha ɓerɗe Fuutanko foof belto tawtoranoɓe on kikiɗe paami woni ko woni fondation Ceerno Walla Ndiaye ko ɗo e Waali jillugu jogori jofde hanti huccani golleji goɗɗi ko ñande aset nde yiltante leydi Sénégal. eɗen mbiya tan fondation Ceerno Abdoulaye Walla Ndiaye nde ɓe mbattata hakkillaji mabɓe e projet mo fedde heblo sukaɓe Afrique jogui to kiidira kabaruji men ɗemngal pulaar sen ummima to sen kabaruji men ɗemngal pulaar sen ummima to Waali Jantan ko ɗon ƴetteten laaɗe gaddunoɗe fondation tacciren payen to leydi Sénégal accident musto waɗi toon dow lawol taw ko axe ummade Touba faade Xila Kuma ɗum waɗi ko aljuma hanki o accident o noon waɗi neɗɗo goto basɗo hen fittade mum waɗi kadi fodde 50 e jeetato neɗɗo barmuɓe hen e nder barmuɓe he hen joyi ene tampi sanne ko chauffeur camion noon ko kañum tigui yinno wappade oto goto ko ɗon camion wojiti e leydi yimɓeɓe kala jani mbiɗen waɗi neɗɗo goto basɗo hen fittade mum e barmuɓe 50 e jeetato ɓeɗon kala noon basɗo hen fittade mum e barmuɓe kala ɓe pano tigui ko golle guese mabɓe taw ko guese mabɓe tawateɓe e nder falde to wiyete Xila Kuma ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Sénégal hono mbiruɗen gardini kabaruji men aljuma hanki o yuɓɓinama cérémonie on cérémonie o waɗi koto galle lamorgo to Dakar taw ko pile gola Macky Sall hono jo gendini ɗi fiidede lefol gola lefol noon ko hokkede tigui titre wonde grand lamtoro noon ko hunde mawde no fewi saabu kay e nder ene ko reña woni tigui mbawka mum ene yi tigui ha e nder leyɗele fodde jeeɗiɗi ko wayno leydi Sénégal ko wayno leydi Gambie leydi Mauritanie e leyɗele Guinée ɗiɗi ɗe kala wondude e leydi Mali e leydi Burkina Faso kala ari noon dow ɗeɗo leyɗele kala ari toon notitade kay e tawtorede oɗon cérémonie ko fati pilgola lefol le grand lamtoro ko on sokhna Oumou Sall noon kañum woni maire commune mo Gouddam ene tawe ndera leydi Mali e ndera discours Macky Sall gadan noon caggal nde o fiila oɗon golɗon lefol e ndera wonde kay ko wonde tigui latade grand lamtoro o erima yimɓe kala nde tinnoto no fewi tinno e final tawa mumen nangto ha tiɗe e pine mumen nangto e cosaan mumen woni tigui e tradition mumen saabu kay ko ɗum woni tigui ko wonani ɗum tigui tawi Afrique o ha timmi ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Sénégal ha joni yen ha to Tambacounda commerçant ji ɓen yeeyoɓe joom bitikaji e ɓen taw ko yeeyoɓe taaɓe ha e ɓeɗon tigui wertoɓe e booli e juula bala beelen kala ɓe kolliri tigui taw ko wertoɓe e dow lawol tawa ko dal goudron takko nokku kay ɓe kolliri tigui wonde ɓe jadani hay cetta kayem e ko laamu ngu holliri erago laamu ngu waɗi tawa kadi rokkiɓe koddile ultimatum waktuji 49 woni balɗe ɗiɗi yataw kay ɓe ummima ha laaɓi e nder oɗon nokku tawi laamu ngu yiiɗi ko wadde ɗon kay maɗe ɗon ko wiyete terminal à conteneur e dow avenue Léopold Sédar Senghor mo Tambacounda ɓe kolliri noon so wona laamu ngu kay waɗiɓe ko wiyete indemnisé woni rokkiɓe kalisaji ɓiɓe
wawi kadi haalandeɓe nokku to ɓe potata fatude hay goto mabɓe ummotako toon ene jarniɓe hen noon gurdameji mabɓe kala eɓe gandina laamu ngu kadi kala ko wawi arde hen yo laamu ngu andu kañum woni responsable ni kañum tekki rondi commerce aji ɗi noon ɓe kolliri tigui ɓe kolliri tigui no ɓe kolliri tigui wonde kay koɓe natanoɓe tikkere hofgo juuɗe ɗum noon ko à partir de aseɗa hande o no gasi joyiya lewru jolal hitande ujunnaji ɗiɗi e no gasi joyiya tawa no gasi ɗi hitande ujunnaji ɗiɗi e no gasi tati ena tikkere hofgo juuɗe noon ko yidde kay wadde paralysé faggudu leydi ndi e nder ndeɗon falde woni kaw kom Tambacounda e mbadi kay hollirde mabɓe ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar sen ummima to leydi Sénégal koto leydi Mali paɗen aljuma hanki no gasanayi lewru jolal hitande ujunnaji ɗiɗi e no gasati fama woni force armé malienne ɓe kolliri tigui wonde ɓe diwti janguji ɗiɗi taw ko janguji wat boniɓe e nder région mo Tombouctou ko sagataɓe joguitiɓe ha teddi noon jinno tigui yande tettude base uji loni woni lafaji mbulaji ɓirtinno fama kay to on base hen base goto e base uji ɗiɗi hen base goton tawe to wiyete ñamfunke e base keddi ɗon tawe to wiyete gundama ɓe aynima wat boni ɓe aynima toon obiji noon e nder ɗiɗon base uji fama noon woni forces armé malienne ɓe dartima kay haɓe mbawi riwtude ɓena wat boni ɓe han jatiri ɓawo ɓe nangui noon wat boni ɓe hewɓe hen saaha joni latima prisonnier de guerre dirpa noon holliri wonde kay ɓe jokki wadde évaluation andude kay no bonande foti ha joni ko leydi Mali keddoɗen jeen ha to Keñeba aljuma hanki no gasanayi lewru jolal hitande ujunnaji ɗiɗi e no gasa tati ko suka debbo taw kadi ko dadiɗo mo hinde policiére biyetenoɗo sergent chef Mariama Togola kañum tawa e nder suudu mum wondani e wonki e nder galle joom galle makko to Keñeba tawama noon kural tigui tawi kadi ko kural itti wonki makko pisilo tawama e sara makko goskine leli e lumbo tigui e ƴiƴam andaka noon so tawi tigui ko battiɗo walla so tawi ko baraɗo kural ngal noon koye hoore ngal fiya hewɓe noon ene cikki mataw ko ene cikki ko baraɗo walla tigui walla so tawi ko battiɗo ko wawi wonde hen kala enquête udditama hen taw ko police technique scientifique woni PTS nana udditi hen enquête men mawɗo no fewi kanko Mariam noon ko desade o yummum sukaɓe tato mo ɗacci sukaɓe tato e nder ɓen sukaɓe tato ɓe ɗacci cakkitigue ngel yara tigui koye lebbi nayyi on paami tigui ko bébé yela ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to Burkina Faso tugui 1er janvier 2023 woni ko hitande dari ha yettino gaseji ha yetti sappo e jeenayyi lewru novembre gonen ɗum teskama tigui winditima e nder leydi Burkina sappo temedere e nogas e tati ujunere ene fayi temedde jeetato e yimɓe nayo woni 123 840 neɗɗo taw ko tinaɓe ene gondi oɗo rafi biteɗo denga e nder Burkina Faso e nder ɓen noon hen temedde joyyi capanɗe jeeɗiɗo kawri hen radio taw ko rafi o yoɓi pittali men ɓe kolliri tan e nder ngal ɗo dawal daɓɓal woni ñande sappo e tati lewru novembre ha yetti sappo e jeenayyi e nder balɗe seeɗa tan fodde capanɗe joyyi e jeenayyi neɗɗo ko tigui ko hawre ladial taw ko oɗo rafi denga yoɓi pittali men e nder leydi Burkina Faso habaruji men ɗemgal pulaar kedde Afrique ma jaɓɓo musidɗo men sehil men Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sarandogo Alassane Oumar Mbodj assalamu aleykum wa rahmatullah. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. غالي أبو بكر تقول خبري من دونغر أفريقيا نيالا مهند أو نوغاس جوي لورو جولال وجنايدي نوغاس تاتي تونتو مالي hono laamu ngu de gila toɗɗi oɗo général biyeɗo oɗo taw kadi ko El Hadj Ag Gamou yo won gouvernement ley wuro Kidal kadi ko neɗɗo kadi ganda toon mata kadi mo attata hono deƴal toon e ɓen kadi uññoɓe taw kadi ko wuro go mata kadi ma mbaw kono attude e wuro Kidal ngo kono ɗum noon haɗani arame mo leydi Mali o fama jokkude golle mum gadi kay haɓade ɓen seɓɓiteɓe ɗum addaniɓe noon wawde kay fellude won oɗon camion jollunoɗo wonɗen kaɓɓirde haɓe mbawa kadi fettude nokku o e diwan o kala ha yimɓeɓe mbawa hon dañde kisal e taw kadi ko duumigal toon wonande kay seɓɓitiɓe mbawa hono yaltude oɗon diwan ha gasa ha hande de ko toon to Mali nalodiral hakkude leydi Mali ndi wonande kay leydi ris ma mbawa woldeɓe kadi ɓe mbawa kadi sompude toon usine mawɗo no fewi taw kadi ɓurɗo mawnude e dongre hono Afrique mo banggue taw kadi ko
ɓoysto haɓe mbawa kadi wadde toon taw ko inen mbaɗowo kadi jencinowo taw ko kanŋe e nde tawno wonde leydi ndi ene mofti kadi taw ko cuuɗari taw ko cuuɗidi ɓe mbawa hono yaltide ɗum ɓe kutoro hono kanŋe o ha no hannirta niyete to Burkina Faso wono de général Abdourahmane hono Thiani gardiɗo hono leydi Niger guila ma won nde folni hono oɗo taw kadi ko Mouhamed hono Bazoum o wawi kono adda ɗon leydi Mali caggal ɗum o yaaɓini toon to leydi hono Burkina Faso o wawi nde yittoon e nanda makko Ibaka Hima Traoré wawi hono jaɓɓade makko ɓe mbawi hono yewtude wona gueɗe kewɗe no feewi enen gandi e wonde ko ɓen général Abdourahmane hono Thiani mo leydi hono Niger Assimi Koïta mo leydi hono Mali wonde capitaine Ibrahima Traoré mo leydi hono Burkina Faso ɓen fof ko honiyankoɓe folluɓe kamɓe leyɗele mumen nanodiri fimde hakkude mumen e kala kala leydi kadi mbawde janade taw kadi wonde ndi ene wawa hono jabtade ɗum ko ɗum tigui o ari to kadi ko Burkina Faso yiide nando makko Ibrahima Traoré ko noonne kay kanko Ibrahima Traoré wawi kadi afde ayre makko taw ko adande wonde kañumne wadde toon taw kadi ko usine mawɗo ko fatti kadi e wawde yenkinde on kanŋe nde tawno ɗen leyɗele foof ene mofti wona ɗin taw kadi ko cuuɗari cuuɗidi Guinée Conakry to de ko gardiɗo men ardade ko leydi Alpha Condé kanko de o yeddi oɗo kadi ko taw ko jagolgal mabɓe ko yowti e ñawoji ko wimo wonde ko o soodi toon dartolde taw kadi ko hoore makko o wi dey kanko dey o meeɗa kadi ko wawde kay sodde wonɗen dartorɗe Mamadou Pate Diallo jagolgal mabɓe ko yowiti kay e cellal tumaɗo kay ko fate kono mbuñari guila ujunaji ɗiɗi e sappo e joyyi ko on tigui waali kadi e jammaji mum e niɓɓiɗi noon lumtimi noon ko on biyeteɗo hono o Oumar ono Ba to Libéria to ndeyi ko on Joseph Bokay wawi kadi hono jarde e mande hono George Weah caggal kadi nde wiima monde o fooli ɗum noon o wi noon amo noddi dendagal hono ɓesgu hono libernaɓe Libéria naɓe nde gartata mbaɗa kadi gona neɗɗo goto ha mbawa kadi hono liggade wuuro ngo ha wawa kadi hono ƴellitade no fotti kadi ƴellitade niyete toon to Soudan de kañumne ko ɓen ñande mawde ɓennuɗo nde ene wayno taw kadi ko toon ɓeɗo tan wiyeteɓe kadi guila mawno kadi hirande e ɓeɗo force de soutien rapide kamɓe de ɓe mbaɗi hono campagne maɓe kadi warde yimɓe kadi wadde kadi kamɓotode toon e ɗini addani ni to ɓen taw kadi ko ngolɗo leñol biyetegol hono masilite ko ɓen tigui taw kadi ko mbawi kadi kono ɓittede toon mbawi hono waɗe toon barɗe ɗi ganduɗa hoorema ko kolɓiniɗo no fewi toon to wuuro nodditen ko El Guenena ko toon te ɓe gaari ɓe mbawi hono warde hono ɓen ɓe mbawi kadi hono wadde gueɗe kamtorɗe no fewi e ɗiɗo noon lebbi foof ko hen ɗum noon ɓe wi wonde ɓe garti e ma won ko ɗin guuro ngo e wawde kadi jokkidde koɓe puɗɗino ko e gam kay e wadde hono o warde yimɓeɓe Afrique banggue worgo oɗo biyeteɗo hono Oscar Pistorius gonnoɗo athlète woppitama kono hande te wona woppitede tan taw kadi ha laaɓa ceer ala ko woppitede taw kadi wona noon foof o tuma noon ko warde kay on gondiɗo makko suka debbo taw koy ko sanga nde ɓe mbaɗanno kamɓe ɓe sela Saint Valentin mabɓe hirande ujunaji ɗiɗi e sappo e tati o yooɓi fitandu oɗo RDC Congo Félix Tshisekedi kadi ko tawtorama battu taw kadi ko nogas e tati ɓiijo toon to leyɗele Afrique banggue funnague to ko fati toon to Tanzanie fandarde noon ko battu ngu ko wonde ɓeydude e maɓɓe to ko leydi hono Somalie kadi e artirde hono deƴal to RDC Congo ha hande to RDC Congo ko Moïse Katumbi fuɗɗima tawi wadde hono gaɓugol makko to banggue funnage leydi ndi toyde Cameroun ñande kay ñande nogas e ɗiɗi lewru ndu kamɓe ɓe mbawi kono heɓde kadi dose uji mabɓe taw ko kewɗi no fewi fodde temedde tati e capanɗe tati e goho ujunere e temedde ɗiɗi dose taw ko mosquirix fo fawti e jontinoje ɗum noon jagogal mabɓe noon ko yowti e cellal o wi noon hayso ɓe gaddanama ɗiɗon dose ji ene wayno tan ko ɓuuri wonde gonga ko rentade ɓuuri kay wawde kay wonde gonga alsako yimɓeɓe ndento no fewi toon to cadda laamu ngu yewti ko yawtini kulal amnesty ɓen taw kadi ko rendunoɓe ɗum e waɗɗa
noɓe toon taw ko ɗe gueɗe ɗe ndemani hol lawol wawnere kadi ɗum noon ɓe mbaɗi ɗon ko ñande noga guila ñogas lewru yor ko ma ujunaji ɗe nogas e ɗiɗi ko ngalɗo kuulal tigui wawi kono jawɗine toon haali ko ɗum ɗo woni tunguɗen e dongre afrique o ñalawma hande o taw wonno koye dande musidɗo moon Alassane Oumar Mbocci gorko mo Sara Ndogo gam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinema fedde heɓla sukaɓe afrique weltare Ayawo TV. Alassane Oumar Mbodj golle ma jooɗi peewi takkusan juulama ha to galle ceerno Ama Tijane Alpha Mama Sidi Ba to modderna kaydi ha to galle makko Samassa ko on takkusan juula ha to galle ceerno Amadou Isaga Kebe to mbotte ko taari ɗum kala habruji men jolam jaɓiri puttoɗen ko guerre hakkude leydi Israël hakkude mum e Gaza e Israël ɓe ciifodiri noon ɓe ciifodiri eɓe dartina guerre o ɗo e nder balɗe nayyi ɗum fuɗɗi noon ko aljuma hanki nogas e nayyi lewru jolal hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e tati ɗum fuɗɗi ko sanga 5h00 woni sanga juulal salatu waktu Fouta e Kumbaru e ngan sanga ko 7h waktu Gaza aseta hande Hamas ina foti woppidde 14 otage ɓe gostodirte noon ko 42 prisonnier ji mabɓe wonɓe juuɗe Israël naɓe pamodiral ngal noon heɓama ɓe ciifodiri ɗum e on fannu aljuma hanki o noon siftinde on 13 otage tawi ko Israël naɓe taw ko dahanoɓe ne gone juuɗe Hamas goppitinoma wonnoɓe juuɗe Hamas ɓe jettima Israël hondude otage uji 10 wonɓe ɓen jeeya koto leydi witedi Thaïlande e otage goto jeeya koto leydi Philippine ko ɓen tigui woni ɓe Hamas woppinno aljuma hanki o Israël ne kañumne aljuma hanki e ndina mbadi wostima fodde 39 prisonnier Palestine naɓe wonnoɓe juuɗe Israël ko ninkoɓe Israël hennogas e nayo ko rewɓe 19 ko sagataɓe worɓe tokosɓe woni ko wiyete adolescent ñalawma hande o noon temedde ɗiɗi camion ene tijja tigui ma naata e nder Gaza tawi ko gadduɗi guura e safruji wondude e carburant woni tigui gasoil essentiel wondude e gaz camion ngaji nayyi gaddi ko carburant hen camion ngaji nayyi gaddi ko gaz hono oɗo kay hono oɗo convoi taw ko convoi humanitaire hono mo mawnude kay meeɗa tuggi kay ko guerre o fuɗɗi woni tuggi ñande 7 lewru mandu to dow faade oɗo saaha joni hono oɗo convoi meeɗa taw nadde nder Gaza ko Israël noon ko Israël naɓe noon fuɗɗi woppidde ko Israël fuɗɗiti woppidde kay guila ko Israël fuɗɗi kay warde taw ko Palestine naɓe tuggi ko guerre o fuɗɗi faade oɗo saaha joni ɓe jettima 15 ujunere taw ko Palestine najo mo fittande mum itta hen ujunnaje 6 e temedere capanɗe joyo ko sukaɓe ene waɗi sukaɓe tokosɓe ene waɗi kadi ujunnaje nayo hen ujunnaje nayo ko rewɓe hono no holliri kay ministére de la santé mo Hamas ɓe koliri noon fodde leydi Israël laaɓi noon koliri kañumenne ko fuɗɗi waranede ko ujunere e temedde ɗiɗi Israël naji ko ɗum woni ko wara hen no gasinayo otage noon ko fuɗɗi libérede woppitede ha laaɓi e oɗo saaha joni otage uji keddiɗi kay e juuɗe Hamas koɓe temedde ɗiɗi e 15 otage ko ɗum tigui ko gal pamodiral noon wona tigui beele ɗiɗon otage uji kala ene mbawa woppitede ha laaɓa ha joni kabaruji men jolam jaɓiri koto leydi Syrie paaɗen yimɓe jeenayo mbarama e bombardement e nder région mo Idlib noon tawi to banggue rewo ɓaaju hirnangue leydi Syrie aset ɗum waɗi ko aset hande o tawi kamɓe waraɓe ɓe kala ko jamureɓe wonnoɓe kaye coñal hoccude ko wiyete Olive ko ɗum tigui gonno ko ɗon tigui armée leydi ndi jooɗe mabɓe bomboje jeenayo mbiɗen wasɓe hen pittali men ko foof ko civil en hen goto ko debbo jeegomo ko sukaɓe e nder région Idlib noon ko région ɗo saaha joni ɓurɗo hewde robɓe ɗen e nder leydi Syrie koto leydi Iran paaɗen sagata gorko toko somo duuɓi 17 nangganoɗo kay ene ñawano ñawore wargo fittade makko ittama aseta aljuma hanki o woni tigui o wartama o ñawanoma ko ñawore wargo o tumaɗo noon ko yoɓade fittandu neɗɗo goto on paami tigui o wartama kanko bartaɗo o noon o wiyete ko Hamid Reza Azari ko aljuma hanki o dande wonki makko itta taw ko ɓoggol haɓɓa e dande makko welti haw ɓuuɓi e nder ha leydi Iran koto dowlaji
tentuɗi Amérique udditena kabaruji men policier biyeteɗo Derrick Chauvin on ciftiri kañum tigui yobino fitta ɗum ɓalejo goto biyeteɗo George Floyd ɗum noon wonno tigui caggal kay ko hofru makko ƴettuno o dicci e dande oɗon kay ha ɓuuɓi ne wulla ha ɓuuɓi guila nden noon ko ñawanoɗomo sokka e nder kasoji on policier ɓalejo noon barnoɗo ɓalejo e nder tigui kaso mo sokono o ko hollirama tigui o fiyama toon laaɓi ñalawma hanki o e oɗo saaha joni omo tawe juuɗe safroɓe e mbadi urgence omo tampino feewi o sokono noon ko ɗum waɗi aljuma hanki e nder kaso mo sokono taw ko kaso fédéral mo Tucson ene tawe to nokku biteɗo Arizona musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno ko min tonganno on kabaruji mon e ɗemgal Pulaar e sawtaye ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu nangen en kaɓirɗe ha mbawon yiiden to banggue nete ɓosoje ko Seydi Abou so tawi ko rubino Afrique ko musidɗo men sehil men hono Arsane Oumar Mbodj ko komo Sara Ndogu ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on